En poddorima inde geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum Haydara Mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendangal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓatake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala naftoro janga hen gonka amde sappo e jeenayyi colte hitande ujunnaji ɗiɗe sappo e jeetati ɓatake men hande faati koye Qur'anil Karim woni deftere geno ko janguinen gonka beele mbawen wonde haralleɓe. Allah subhanahu wa ta'ala fuɗɗiri janguinde ne deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim o wi ko jangue tomande o neli Jibril faade annabi men tedduɗo mo jami kise goni on de ari e makko wimo ko jango holko jangate jangate ko inde geno nde tawno kala ko jiiɗen ko inde geno woni ɗon ɗum waɗi defte ɗe geno jippini ɗe kala ɗe puɗɗori ko inde geno inde Allah subhanahu wa ta'ala kam reeni leyɗele reeni asama wuji kam reeni en kam jogi gurdam kam jogi gura kam jogi kala ko bani adama wawi naftorade e ko naftoraki kala ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi kala koɗon golla puɗɗorɗe inde geno saɗa janga deftere geno fuɗɗoro inde geno saɗa ñama fuɗɗoro inde geno saɗa yaha fuɗɗoro inde geno saɗa lelo ko noon kala kaɗa golla fuɗɗoro inde geno nde tawno kala kene waɗe fuɗɗorte koye inde geno foti aɗa jaaɓi geno foti a jaɓani geno ko inde geno ardi kala ko golla hakkunde leydi e asman ɓiɓɓe adama golli naftoriɗen ko ganda walla mbasa andude ko gandal geno woni ɗon ko inde Allah woni nder ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke janggen inde geno janggen kongudi geno ɗi nafta en giwene ñembude ko en keɓata ko en mbawata tene kadi ko en naftorta ko so en dutima e deftere geno woni to wiyaten suratul qiyama ayahasabul insanu allan najma izamahu bale qadirina ala an nusawiya bananahu eɗen gandi ɗo hande koɗo aduno kala hutori leyɗele ɓurɗe ɓamtade ha yetti leyɗele men hande pinal technologique guila Qur'anil Karim jippi ɓe mbatti hen haqqillaji mabɓe ɓe kutorima ɓe gandi kala ko Allah haali foti ko ñembede foti ko janguede foti ko wittede ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi en e mbete neɗɗo sikkat min mbawa rendinde ƴiye makko accu kay amin mbawi rendinde ƴiye makko hamin pewna peɗeli makko min guitta hen ko goɗɗo ala ko goɗɗo ala ko goɗɗo ala ɗum waɗi hande mbaraɗo neɗɗo gubba neɗɗo o andeɗo neɗɗo o mayi andeɗo ubba o ubbite ƴiyeɗe ne cari
kambe ɓen janguɓe ɗin fannuji wiyeteɓe dadiyankoɓe hettuɓe on fannu woni policeji ko fate banggue hettuɓe banggue banana hu sen kaali mbiyen ko fate banggue peɗeli ɓe mbaɗaymo ko losko ɓe mofta ƴiyeɗe ɓe ndendina ƴiyeɗe holno Allah subahanahu wa taala wiiri en e nder ndeɗo sumare suratul qiyama aya hasabul insanu Allah najma izamahu kamɓe ɓe gadda ƴiyeɗe ɓe ndendina ɗum ɓe tappa ɗum ɓe pewna ɗum ɓe janggay makko ko wiyete topsik ɓe mbaɗamo topsik ɓe ndewido ɓe ndewido ha on tuumaɗo jagge on so jaggama banana humum adde Allahu akbar soɓe gaddi banana humako ɓe ƴeewa peɗeli ɗi so tawi ko on warimo aɓe gandi saabu ƴiƴam on ɗam ma markite makko kanko mayɗo walla ma markiɗe fetel o walla ma markiɗe laɓiki walla ma markiɗe ɓalal ngal walla ma markiɗe baafal ngal walla ma markiɗe coktirɗe gale ɗe walla ma markiɗe automako e walla ma markiɗe kala ko wawno jogade Salé Abdes Salé to Belgique oɗon gandi ko jaggimo ɓale mirɗo natanno galle mo wonno kono nde tawnaɓe gandi banana huma koɗomo Allah subahanahu wa taala woni peɗeli ɗi digital peɗeli makko ɗi aɓe gandi ɗum nde ɓe gaare galle he aɓe jogui ƴiƴam makko saabu wonɗo wanno carte d'identité makko kalɗo ɓe ñoƴƴi ɓe ganda o rewiɗo o memi galɗo ɓalal o memi galɗo baafal aɓe ndewidi pelmo kam mbimo teeb ɗum waɗi noon Allah subahanahu wa taala so haali hunde e Qur'anil Karim ko ha binciten laaren naftorɗen enen ne nde tawno qaadi ko ñaawowo aɗa jangga sariya aɗa fiɓi ñaawde kono kadi woto witan aɗa tongoɗo henna nde tawno aduna o hande mentalité haqillaji peeje ƴoƴe yimɓe pini ene mbawi warde neɗɗo ne mbawi wadde goɗɗum taw ɗaccani hay dasol hay ladol haydara ɗum noon yonti bitten deftere gueno ganden ɓeɗo woɗeɓe kamɓe ade mabɓe ko Issa ɓe dañi koɓe dañe Issa ɓe duttiɓe gari kadi aɓe kefta ko Allah subhanahu wa taala rokki annabi men mo jami kise goni beele enen ne mbawi naftorade Allah haalini Qur'an Allah subhanahu wa taala haalini deftere mum teddunde to simor witene suratul ghafir wonɗo wiyata wa huwa allazi ja'alakum min turabin summa min nutfatin wa huwa allazi khalaqakum jafa ɗon woni ɗo wiyata en wa huwa allazi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa yakhrujukum diflan Allah subhanahu wa taala wi kam de woni takɗo en e leydi waɗani itti en hen toɓɓere e nden toɓɓere o waɗi ɗum heɗɗere o waɗi ɗum hettere o rutti kadi o yaltini hen ƴiye o fiili hen nguru o feññini hen kalambaji jomum yalti ene woni suka o haalni en ɓiɗɗo no lelorto e reedu o haalni en niɓɓe tati e nder deftere makko teddunde ɗeɗo niɓɓe tati woni hande sa janggi siyasiya ko fate banggue doctoragal to banggue ɗemɗe janani ko wayno angliyankore walla franciyankore jangga toon ko janguɗa e deftere gueno gona docteur jarude to banggue on fannu heddo han kadi ni aɗa waɗa rewɓe ko wiyete échographie aɗa andi ɓiɗɗo no lori so pewɗa ɗandi so fewan aɗa andi tene pop nanɗo e suratul ghafir eɗen jangga ɗum e Qur'anil Karim kono so tawi rewɓe men cowima en certe mabɓe ha laaɓi ɓe jahata koto jangguɓe franciyankore walla jangguɓe angliyankore enen ko janguɗen ko en certen ha laaɓi taw Allah subahanahu wa taala addiri ɗum holko Allah subahanahu wa taala wi en e suratu namle woni simore innirande horndoldu o wi en wa inna rabbaka la zu fadlin ala nnasi walakinna aksarahum la yashkurun ay teddungal makko e ɓural makko ene heewi e men kono holko woni yimɓe hewɓe jettirta ɗum Allah Allah rokkima gandal o yimɓe mi taggima e leydi mi waɗema toɓɓe toɓɓe maniya jettoɗa debbo guitta ndesda toon mi mofta toon mi holluma no ɓiɗɗo ne lorto mi holluma no waɗirta woni toɓɓere nde ɗo wonata heɗɗere wona hettere wona ƴiye
wona nguru ha feewa tago feewa moƴƴa annene janngu hen karallagal mbawa yiide ko woni toon ko hono hande no mbaɗiri échographie aɗa laara ɓiɗɗo so koyngal ngal ko bongal ne anda so lelde nde ko bonde ne anda hoore nde so bonde ne anda terɗe ɗe sene timmine anda so tawi kadi omo selline anda so tawi omo dillane anda so tawi o dillatane anda ɗeɗo gueɗe kala ɓe bitti ɗum e ɗemɗe mabɓe ɓe dahi ko joguino ɗen ɓe batti eko mabɓe ɓe dowliri ɓe gara ɓe piira en enen keddoɗen ko jangde ɓolde ɗum waɗi Allah subahanahu wa taala wi ɓural mum ne heewi e men kono ko ɓuuri heewde e yimɓe ayi ko ɓuuri heewde e yimɓe wa inna rabbaka la zou fadlin ala nnasi walakinna aksarahum la yashkurun ɓural Allah ne heewi e yimɓe kono ko woni tan ko ɓuuri heewde e ɓen yimɓe mantirta Allah ngal ɗon ɓural woni Allah rokkima ɓural gandal donka wittude donka hen naftude donka hen yiide yeeso ma donka hen safrude hoore ma donka hen faabade hoore maɗa amantadi gueno nde tawno gueno kala nde o haali e Qur'anul Karim o wi o haaldi koye philosophie en woni micciyankoɓe nde tawno ko joomen haqqillaji goni ɓullotoɓe miccoji saabu so tawi hande a ƴeewi aduna o ko philosophie en sawaji mawɗi ɗi philosophie en naati e konnguɗi gueno micci hen ha tawi ɗum ne foti wonde ko foti wonde ko ɓe mbima mbaɗen ɓe ƴewdiɓe tawi ne wona ko ɗum woni gueno wi so jiiɗi yettudemi duttoɗe e konnguɗam miccoɗon hen ɗum waɗi kalde o haali e Qur'anul Karim o wiyata ko ya ulil albab ehe mon joom hakkillaji en joomen miccogol miccotoɓe konnguɗam ɗi ƴeewa dandude hen yimɓeɓe ƴeewon dandude hen yimɓeɓe ƴeewon yaltide hen gollorɗe faabade koye mon mbason elminede mbason dominede mbason ufede mbason ufnede mbason jofede peɗeli haydaron ganda haydaron mbawa beele ndentoɗon ɗen gueɗe ɗum woni yettude gueno ɗum woni kadi e mantude Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala haalni en deftere mum teddunde e suratul mulk ɗum woni ɗo wiyata en mbete on jiyani awalam yara wila ɓayri musakharatin fi jawi samai ma yumsiku hunna illallah ɗo tan ne hokka en yeru mbete en jiyani ndiwri so tawi ndi weeyi ndi sari bibje mayri ndi ɗaari ha hunde juuti ndi mafa bibje ɗe beele nguleki ki hendu ndu hettir caggal ndi wawa yaade tawndi tampani nde woɗeɓe gaari ndaari konnguɗi gueno ɓe gandi ndiɗon ndiwri oɗon gandi ndiwri ko ɗon laana ndiwowo itta en mbi laana ndiwowo en mbi ndiwri arabe mbi ɗa'ir ko diwata kamɓe ɓe mbi avion sa ƴeewi avion mode avion wawɓe jiibtandemaɓe aɓe gandi sondune hen e nder ndu sondu ko ɗon ɓe jaltini kan laana ndiwowa e kaɗon laana ndiwowa Allah haalni en ɗum woni hande laaɗe mabɓe bañoje ɗe laaɗe mabɓe bite rafal woni hande sa ruttima e deftere gueno ɗo wiyata e nder suratu alam tara kayfa ɗo wiyata wa arsala alayhim dayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin ay ɗum woni hande rafal je rafal weeyat dow holko rimdata rimdata ko bomboje ha wiya tut ɗum woni dayran ababil ɓe jangi ɗum ɗon ɓe paami ɗum teni bombo ne wawi sumde kan laana koɗe ɗen gandi kadi ɓorna babila kañum e mafno bomboje hakkude koyɗi mum walla hakkude e ceguineji muɗum taw ko ndiɗo hen no ndiwri ndi weeyi ko ha dow teni itta koto ɓulli jeyge teni kayisaji Allah sumani koyɗe ndiɗo ndiwri ndi ndiwri weeyi sambala daade ha jiimi e yahannoɓe bonnoyde suudu kaaba duppiɓe ɗon lawol gotol nde keɗen gandi hande so tawi a itti laanama ndiwowa a wiyaɗa yahata bonnoya leydi jenan ndi eɗen gandi ɓennene ne jogui laaɗe baaɗe noon gara bombuma woni yontere ɓennuɗo hene nde en jiyi leydi Israel itti laana mum mbañowa naati e nder leydi Suriya ko ɗon tigui ɓe teɓɓiti ka hakkamemi leydi
dum na eden gandi ko wittoji mbani non ko gande dowroye ko bu ko bulnade e micchade hon Allah subhanahu wa ta'ala wiire no Qur'anul Karim yawli albab e hemon jemen hakillaaji ngone yimbe micchotobe mbele mbawon yaltinde koye mon e chadele dum wadi Allah subhanahu wa ta'ala wiire deftere mum teddunde wiande Qur'anul Karim to suratul ankabut woni simore innirande njabala do wondo wiata annabi sallallahu alaihi wasallam wi yimbe mabbe qul siru fil ard njehe leydi he fanzuru kayfa badal khalq njehe laare holo min puddiri tago ndare leedel de no ngori tago Allah go laare pop cheikh omar al futital i wi senegal lapol palol dande mayo to wite halwar yehi ha guine i wi guine yehi ha mali iwi mali yehi ha niger indi burkina faso ay fay nigeria nigera e fay chat fay sudan cheikh omar al futital wana yaade makkata nawi dum o wutori ko kongol Allah do wiata siru fil ard fanzuru kayfa badal khalq njehe laare namin puddir tagugo do ari kala walaara do ari kala witta do ari kala woyurno hawo woni neddo kumpitido aduno o watti e gandal gal wo jangi gal lorokimo o woni double neddo o woni neddo double neddo dum wadi cheikh omar kam fewnani horimum armeji mum cheikh omar fewnani horum armeji mum lo waji mum tuppaji mum chondi mum gaaji mum baddanteji mum silameji mum gaayo mum defte mum kudi mum ngombudi mum allah akbar ngarwaji mum defte mum pop kam fewnani horimum enen hande hay ngaro en pewnani wadi non ko wittu o yihi wo yikala o laari kala o heptini kala o andi kala e nder ladde nde o yahata nde pade makko taji ko kanko fewnanta hoore makko pade ko kanko nyamminta hoore makko yarnata hoore makko wara fama hen kanko safrata hoore makko taare geno dum wadi non Allah wi ko siru filardo njehe leydi ndi laare mbele onon e odon danya ko odon parnoro ko odon gollira mbele jango mbason halfede onon bibbe adam Allah subhanahu wa ta'ala halini deftere mum teddunde e to suratul nur woni simor ndew inniri annora wondo wiyata Allahu nuru samawati wal ard maslu nurihi kamiskat fiha misbahul misbah fi zujjajatin zujjaj كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور نور يهدي الله لنوره من يشاء الله سبحانه وتعالى حالين ديدو انورا انورا ديو حالين دو هنندي كو كم جلبنت ليديلي اسما ووجي يرمم ودا كوي وير wero woni der wer annoro ene yodi ne wada ndelam kubam ene wayno lekki kubuki mbarkinki tawne yeyno e kala bangeji eden gani dedo annora hande ko ndebe mbitti ko jamma jengi kode nyari gure mawde de jeyno hande hol wuro burgo yeynade windernde wuro witengo Bangkok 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 so tawi hande are leydele mawde de awa wa serude jamma e nyalamu so wana nyifa lampaji mada sanate bawal fijirde woni estat tawata ton ko ene yeyni ha buri nyalawma labi dini jeyni ha buri nyalawma wondo ganduda so tawi hubbiare woni don awa senude jamma e nyalawma en ji so fetuji mabbe ngari be madata ko weruji weruji wona annoraaji en ji kadi lampaji di bi pewni woni lampa petrol ko do woni zujjaj ma Allah subhanahu wa ta'ala halani en ji kadi lampaji kura di bi pewni daro en yeyno no ma anne do dum fof koy wittoji mabbe jalti de tawno Allah subhanahu wa ta'ala wi en min tagirani neddo e mere min tagirani neddo ko bellitaado min tagir neddo ko ha janga inde geno e der den inde geno o wona hen neddo timmudo o wona hen neddo kolaado o wona hen neddo cifraado mbaaji pewal mbele o waasa yawede nde tawno juuldo
so kefere yewima dum ko julde he woni nde tawno kala ko Allah rokki kefero rokki ko burdum juldo sabu Allah wi an juldo ko am buri mi subi mama mi battinima mi rokkima dine labdo nani kono wittu deftere nde mbasa nyingede mbasa yewede nde daccuden dum nduccuden e jime kame malli njuttuden e jime kame manti njuttuden e jime kame rabbi kinade dum wadi hande o en jofama pedeli en gala ngalu en gala cellal en gala mbadiji en gala gande en gala development en gala hirjino en gala witto dum wadi hande wodebe sonate men be jawo en hamima leedi ha joni koy deftere Allah subhanahu wa ta'ala sa rutima to suratu yasin Allah subhanahu wa ta'ala halni en ton nange e lewru e koode en ndoga e yilirde mumen yahobe jehi ha ton e wittobe bittinange tawi degreji e chafe nange lumière mum no foti yaltirta par kilometre sembe mum e chafe de be mbitti lewru mbitti koode be ngandi koode ne maya ha ganduda muta natta wodde non de dokkitirta ayiter mum natta wodde hodere ne mayire non be jaltini lewru be jaltini nange kono sikkela e der ngedo nange so tawi nge fudi nge wadi chafe yeyni ma winder nde kala so yi ha wuli jaw yewata ko bobri ko don to woni to wodebe jangi wonde abi mbay fenu bedi taw bedi di be jogatrum ko ngedo nange woni ko wite panneau solaire eden gande saha annabi isa saha annabi musa saha annabi suleiman saha annabi dawooda saha annabi ibrahim saha annabi eden gande panneau solaire wodan ko Allah subhanahu wa ta'ala sifani men nange sifi lewru sifi koode sifi duule e sifi sotay bitti duule de pecci ma wala ceeki ma wala cierti ndanyo ndiyam min jarna leydi ndi fuda ha yoda sudo odon gandi ko Allah haali ko keccol e der kala ndiyam Allah tagi hen kala ken odo wonki o wadin askoji koy qur'anul karim Allah halanen de wadi kambe wade bende be bitti dum de be tawi kala ndiyam ne foti wonde hunde dum wadi be mbadi ko wiyete nehede liddi e der dijje taw ganda be nyammina dum nyamrine jibina din liddi ne jibino hen be nanga ndiyam gorko be mbadume butulaji be janga be taw dam do ndiyam ne wuri en way moftede won ya bibbe jango ay fof ko gandal dum wadi ne salawi jangu kala gandal mbasa dadede dum nan ko witto woni ko sembolinta gandal so tawi a darni tugaje galle ma ha gasi ko ma chokoda ha tiide mbada hen kaaje chokoda ha tiida mbada hen bilmi mbada hen yora bato so yori bato ha tiida dum hay sene dimbini yenata dum wadi so tawi ma hibalal ma mir ma mbada hen senance kami potoji nde daro darnde tinde lang so tawi wadani non wawata wonde dum wadi Allah subhanahu wa ta'ala kala ko halani en ko ha nafta en dum wadi biiden holno foti laabi limtindi ngari qur'anul karim ko Allah halani nange kami lewru nange e lewru e koode en bi nange so wadi chaafe mudum nge jellitima ko don tuba ko be joggi ko wiyete panneau solaire woni bedi bedetedi en nange bedi bertetedi en nange joga ha tekka so jamari yeenono galle maada dum wadi hande enen to minto lappal palol dande mayo e der nokkuji fulbe kala kodden koy nange wulnge jaw kono hay so tawi woni en jurnitima haydara la ngiterenen so wana hande wuli eden dogeden ciakoyles ledde den bifo eden be wuli jaw taw ganduda kambe so tawi wuli jaw be jaltat abe mbitta hen abe janga hen so tawi ndutima ko woni eta jeune d'amerique eden gandi ko leydi kawnindi ko leydi kewndi iwole wada loci horno iwole men gardata de jola werlaji ma butti odon laara dum e nasse geographie so be jalti
be jaha dum to Allah wi'ani defter mum tedduni wi'ani Qur'anul Karim so tay min gaddi kenel amen jiyon kenel di ngara ha boy ndiyam yalta be jaha be jangalo ci kenel di be janga digali di be janga digali di e majali di majali asman di e digali di be janga dum hay tim timol arka ciel be janga hen abi janga so be jangi to ngone ardani ko do be jangal ko wi'ete meteo do woni ko Allah wi ndare keneli di ndare fofno wori jangon gandon hen ko faté bangé météo pa bodon koymon jango hom so do jolé lakon mon odon tacce mayel gambi wala don tacce la polpol dané may ngoma ay sénégal wala mayel fallemme wala mayel niger fleuve fadé mopt so don tacce dum gam ndento don woto on njolade wala mayel guiné jangon météo gandon mbawon faabade koymon gilon kalko yade dum do fof ko wode be kefti mitti alaabi ngari en jangina demde mumen to eden gandi dum e deftere geno teni kede dum ponno wawti dum e der meden bibbe fulbe fulat bark Allah subhanahu wa ta'ala halni en holno majjitem pomuji e maaje men holno majjitem pomuji e maaje men en ji hande ko wode madar pomuji dum wari ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'ani Qur'anul Karim wa huwa allazi marajal bahrayni haza azbun furatun wa haza milhun ujajun وجعل بينهما برزخا وهجرا مهجورا سوره الفرقان وي ستوي اون لاري ماجي دي ماون تاودو دو ماجي ديدي غوكو ويلغو غوكو هانغو كانجي ديدي كالا بوتيتي تي مين بادي هيدداغو هيددا وا حكوني ماجي كادام تاوتوتا مبلدام مبلدام توتا كادام كو هان جانغين دو غاندن دو ان فوتو وندي لاول مبادن پوم بنن jangen ganden do ne foti wonde pom benen do woni ko tubko be madara ndebe laari dum be laartindi be tawi dum Allah tagran dum mere en foti wade de loci loci wade pomuji tacen hande maaji min joli sagata min rewbe kame worbe kala ko ma wade be pewna jambi dum men pewna fof ngadda teni so tawi en dutima to sutul kaf Allah halni en ton en laado makko mo neli wala waliyu makko biyaadul zulqarnaini ndiji ha hirnaange wala funnaange tawi ton yimbe ne tampi be mbimo e heyma ya juje ma juje ne ngara yemene kala saha en bonna leydi ndi do no fewni godron Allahu akbar gila e sahaji annabi Musa ko adi dum seeda ya juje ma juje do wadi annabi khudar fewni ko wiyete wala khudar fewni ko wiyete godron jamde wadi godron suudi dum fewni jambe suudi suudor mum ha feewi Allah halni en wana mere hande ko wode be naftori ne pewna godron ngaji en ngaddane taw en mba fewnu godron edem jogi kaaje kono godron ko kambe jogi be ngitrunto mabbe be ngaddane en dum na bibbe fulbe fullabe barke duttoden kongudi geno geno walla en mbele mbawen nafde mbawen naftorade so buda lirumende feri feñe windere moni kala naftoro bata ke min hande faati koy deftere geno kame karallagal gal geno rokien kono wittoji di ngakki musibe teddube dum non yewtere min hande ari ha do henna ko musibe mon gide mon sel mon sar abdullahi sar kettuki malaki jam yo jama la nyallanen bibbe fulbe